Banndiraaɓe amtuɓe yeɓde ayaawo habrirde Pindi TV, caggal yettude Geno gonɗo jonɗo, en njuule Rasulu sallallahu alayhi wa sallam. En calmini halifaaɓe diini e halifaaɓe aada. Ko noon calminirɗen ɓeen ɓe ngannduɗaa ko ardiiɓe ne galle he, tuggude Baaba Abou Hafsat Coumba Hamme, Daawuda Geddaaɗo Maymuna Tafsir, Daawuda Mayrata Samba Gaye Sirtanum Arɗo Gerlel, haa yetti Baaba Hammat en, Tata Leyla Ndiaye, to bannge waɗooɓe feere haa njiiɗen mawɗo maɓɓe ko Samba Diop. Yeewtere men, Holmbo woni aan, tawa ko tonngoode 104, arti tawa koye mbaadi kuuɓtodinndi émission Holmbo woni aan, ina jaɓɓi koɗo tedduɗo biyeteeɗo Birom Sow. Kono kadi ne eɗen ɗowde yeewtere nde e debbo mo Samba Kontay. En mbatta jooni jooni o so wonaa tottude o mo ngannduɗaa ko Birom Sow, o salmindira e yeɓooɓe ayaawo habrirde Pindi TV. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. On calminaama, on njuuraama. E fuɗɗoraade tan, bismillahi rahmani rahim. E salminde Ceerno Abou Diop, so mi salmini Ceerno Abou tan, wayno salmini yimɓe galle ɓe fof tawmi ɗo. Te kadi ko weltanaade mo Ba Mody, weltanaade Sawdatu également. E salminde Sénégal naaɓe fof. Salminde kala keɗoteeɗo en, e kala mo nganndanɗaa hoore maa ko auditeur mon, ko téléspectateur mon. O salminaama, en calmini Sénégal, en calmini aduna o fof. En tan télé mon no yehi partout et dans le monde no yeeɓe. Donc noon kala jeeɓo en kadi en calminiima. Ko weltaade kadi arde ɗo. Par ce que arde e oɗo galle ni, no wayi ni, no njiimi no waɗi organisé ni, no njiimi hene yimɓe no ndarori. Mbeɗa sikki tan ko machallah, ko ñaaganaade on tan Allah hokku on yaarude yeeso. Ba Mody, vraiment mi weltiima arde ɗo, mbiɗa heɗi on question ngaji mon pour jewten inchallah. Inchallah. En mbatta jooni jooni o so wonaa tottude o mo ngannduɗaa ko debbo mo Samba Kontay, o woni Sawdatu Sy. Assalamu aleykum. Maaleykum salam Ba Mody. Assalamu aleykum banndiraaɓe musidɓe tedduɓe heɗotooɓe yeeɓooɓe ayaawo habrirde Pindi TV. En ngartii ɗo hannde e émission meɗen Holmbo woni aan. Caggal yettude jinnaaɓe meɗen e yettude ɓeeɗo ɓe ngannduɗaa ko enen ndenndi plateau. En njuuriima e Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. En bismiima kadi oɗo koɗo jooɗiiɗo sere men ɗo hannde, ginnirteeɗo Monsieur Biram Sow. En mbii kadi en njokku golle. Tigi rigi, jooni jooni Sawdatu Sy, hade men naatde e golle, en mbatta so wonaa, mbiyen ɗum daartol nguurndam walla biographie makko, artan min heen hol gonɗo koɗo men o hade men tottude mo konngol. Eyi, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, hannde noon mo mbaɗɗen ɗo invité o ko neɗɗo mo nganndanɗaa baɗɗo maana, e ginnirteeɗo comme no mbimi ni rek, Monsieur Biram Sow, juriste de formation. Il est titulaire en master 2 en management stratégique et juridique, toon to UCAD. Et kadi, il est titulaire d'un master 2 aussi en droit et d'économie de la régularisation. Et ko wiide tan o haaɗaani ɗoon, parce que actuellement, il est responsable juridique de Petrosen Trading et Services et fut juriste au secrétariat permanent du Comité national des hydrocarbures du ministère du Pétrole et des Énergies. Il est également auteur du recueil de textes mo nganndanɗaa o inniri ɗumen ko L'aval pétrolier au Sénégal, texte législatif et réglementaire, publié en 2017, et du livre Encadrement juridique de l'aval des hydrocarbures au Sénégal, publié en 2020. Ko wiide tan ko oɗo koɗo hannde mo bismiɗen ɗo e émission meɗen Holmbo woni aan. En ndokkan mo kadi konngol pour o artana meɗen e jaar jaar makko. Tigi rigi. E kay, Sawdatu, a jaaraama. Mi sikki tan no mbaɗirɗaa ɗum résumé ni, heen wayno a haali heen ko ɓuri ko heewde. Donc min ko Biram Sow mbiyetee-mi, mbeɗa jeyaa to wiyetee Barkeeji, ko nder Jolof, département de Linguère. Mbeɗa sikki toon njanngumi école am primaire en. Après njahmi Linguère. Jooni noon collège o kam mbaɗmi, lycée mbaɗmi ɗum ko lycée Blaise Diagne. Donc noon Allah waɗi, njahmi université Cheikh Anta Diop Dakar, nde ndañmi baccalauréat. Université Cheikh Anta Diop toon ndañmi, mbaɗmi haa ndañmi toon maîtrise, woni mbiyata ko master 2 en management stratégique et juridique des entreprises. Donc spécialisation mum ko juriste conseil d'entreprise. Et ensuite, njahmi kadi, mbaɗmi master goɗɗo, droit et économie de la régulation. Donc noon, parce que mbiyata ko jaŋde yonata, diplôme kam toujours a dartat tan. Parce que nde ngonɗa nde jeune nde, nden poɗɗa janngude. Allah waɗi noon nde ngimmimi toon, nde ngonmi, ngimmimi université nde, ngiɗimi liggodaade ko e Aly Ngouille Ndiaye, ministre de l'énergie nden wonno. O ƴetti kam Nde Macky Sall waɗi mo nommé, président Macky Sall waɗi nommé nde ministre de l'énergie et des mines. Donc o ƴetti kam, o waɗi kam attaché de cabinet makko. Donc mi woni attaché cabinet makko 18 mois. Nde ɗum waɗi noon, o wi kam, kanko o yiɗno ko mi yaha e société ji nganndanɗaa hoore ma, ma janngoy no golle mbaɗirte. Ɗum tagi noon ngimmimi ministère, njahmi comité national des hydrocarbures, parce que comité national des hydrocarbures noon, Sénégal heewɓe nganndaa ɗum. Mais comité national, kanko waɗata déterminer prix, woni prix ji Sénégal ɗi njiyata e station ngaji ɗi ne jeeya e carburant ni. Kamɓe mbaɗata prix o. Kamɓe mbaɗata suivre prix o, kamɓe mbaɗata suivre prix baril o au niveau international. Donc noon, toon ngonnoomi. Woni cogguuji ɗi. Voilà, cogguuji ɗi, hono foti litre gasoil jarata, hono foti essence jarata, kamɓe mbaɗata ɗum. Te kadi waɗooɓe, mahooɓe station ngaji ɗi kadi, kamɓe ngokkata ɗumen agrément ji ɗi, autorisation pour mbaawa mbo waɗde station ngaji. Station ngaji. Waawa waɗde couleur aji maaji. Ɗum noon mi woni toon presque duuɓi 7, presque mi ɓooyi toon. Mi woni toon expert juriste. Après noon nde président Macky Sall ƴetti nde waɗi décidé change-ude Petrosen, parce que aɗa anndi Petrosen idan waɗatno tan ko ɓe mbiyata ko exploration, production et recherche. Woni partie laartude pétrole, yiytude, après yeeya ɗum. Finalement no président de Sénégal yiiti nde pétrole noon, wi kanko changeat Petrosen o. Ko ɗum addi noon o waɗi créé groupe, woni holding, ko ɓe mbiyata ko Petrosen Holding. E nder Petrosen Holding o, o waɗi heen ko ɓe mbiyata ko neeniraaɗo e sukaaɓe mum. Holding o ko neeniraaɗo, woni mère. O jibini noon ɗiɗo. E wiyetee ko Petrosen Exploration Production. On woni kala ko nganndanɗaa hoore mum woni laartude pétrole, waɗde négocier contrat ji pétrole mawɗi ɗi, ko on gérata ɗum. O waɗi créé société goɗɗo biyeteeɗo Petrosen Trading et Service. On Petrosen Trading et Service, kanko jogii ko mbiyata ko partie aval. Hani pétrole waɗi geɗe ɗiɗi, amont, aval. Amont woni laartugol ngol haa pétrole o, siki pétrole defaama noon, woni hanti aval ari. Woni hanti wonti essence, wonti gasoil, wonti gaz, ndefaten e galleeji men. Woni o ɓenndi, defaama, deftaama to. Voilà, deftaama to. Jooni toon noon, so deftaa to noon, minen toon min njogii. Donc woni Petrosen Trading et Service. Donc ɗum taki noon, mbeɗa anndi mo on mbattu yaha ɓooy jooni station no winnda Petrosen Trading et Service. Minen ngaddata ɗo kadi hannde, minen ngadda mbaɗa importé gaz. Minen ngadda ɗo kadi produit fini. Donc min ngaddata ɗum leyɗeele, parce que noon en caawa fuɗɗaade pétrole men, caawa fuɗɗaade taw. Ɗum taki noon Petrosen Trading waɗa, jooni noon Petrosen noon nde waɗa nde créé nde, nde président Macky Sall ɗum créé nde en novembre 2019. Ɓe mbaɗi, ɓe puɗɗi liggey en avril 2020. Jooni noon président, on wiyetee directeur général o gonɗo toon nde, hannde, biyeteeɗo Manar Sall. Kanko ƴettimi toon, waɗi kam proposé poste responsable juridique, donc société o. Ɗum taki noon, ɗum tan woni parcours o. Eɗen mbaawi peut-être e nder yeewtere, ko foti heen artu fof. Mi winndi heen livre aji noon, kanko ko haaldi ni goonga makko. Tigi. Mi winndi heen livre aji ɗiɗi, miɗen heen mbaawi jot peut-être, so jotoo waɗi, en mbaawi heen artude pour que Sénégal naaɓe e heɗotooɓe men fof mbaawa heen janngude. Tigi woni mbelamma amen tigi, kono ko noon woni no mbelamma yeeɓooɓe ɓe. Hannde mbele eɗen mbaawi sabbaade to batte ndeelam kuɓɓam? Mbela ma weeɓ oɗo sahaa en njii won ko jogori en jolande. So tawii ni aɗa waawi min heen artande ko woni ko hesɗi hannde, actualité, holno njiiruɗaa hare hakkunde Russie e Ukraine, tawde aan ɗo keɗɗaa to, mbela ma ndeelam kuɓɓam ɗam weeɓan en? Eyo, haɗa anndi, aduna o hannde, ko géopolitique aduna o koko change complètement. Jooni aduna o ko way kono lesɗeele joomen doole en, lesɗeele ngalaa doole en. Ɗum woni hannde aduna noon yahri. Joomen doole, ɓe ngalaa doole. Ɗum fof nani nder. Mais noon, ɓayde enen lesdi men wi, en mbaɗat abstenir e haalde affaire uji Russie e Ukraine. Enen aussi en mbaɗat abstenir. Mais eɗen mbaawi heen haal tan, ko wayno ko pétrole en no nginnirɗaa. Ma ɗum waɗ en, ma ɗum addan en caɗeele. Ko wayno côté pétrole o. E côté geɗe goɗɗe noon, wonaa tan pétrole tan, mais eɗen mbaawi tan haaɗe pétrole o. Parce que haɗa anndi hannde, baril pétrole han, omo woni e 120 dollars. Han nene 120 dollars. Jooni noon, 120 dollars, so yettiima ɗoon, ça veut dire que ko alaa e sago, alaa fof ɗo État o Sénégal waawi rew haa waawa yokkude prix essence o e nder station ngaji. Parce que so wonaa ɗum, ɗum addanat caɗeele non seulement État o, mais ɗum addanat caɗeele société ji pétrolière uji ɗi. Pourtant, mbaɗi hino waawi, hino ɗesi juutde seeɗa pour waɗde ɗum expliqué. Parce que so a ƴeewi Sénégal, ko lesdi État Sénégal fixata, kam ƴettata prix ji ɗi, calculata, waɗa ɗum fixé. Kamɓe dottata. Kanko dottata ɗum. Jooni noon, so waɗi ɗum haa paari, station ngaji gooto fof waɗa ɗum appliqué. Maintenant, si ka a soodi 20, a felliti yeeyde buuɗi 10, Ko buuɗi 12 pertuɗa ɗi, ko état o waɗat ma ɗum, wettat ma ɗum. Kañum yoɓtat ma. Kanko yoɓtat ma ɗum. Ɗum woni genre subvention, wona subvention, mais ko ɗum, ko subvention tan mo wiyani inde makko. Ko subvention qui ne dit pas son nom, to ko mbiyata ɗum ni. Maintenant, société o ɗon, coɗɗo ɗum perte, coɗɗo ɗum 20, yeeyti buuɗi 10. État o foti ɗum remboursé, mais est-ce que état o watta remboursé ɗo e balɗe 10, watta remboursé ɗo e lebbi 2? Kanko jooɗoto, wawi jooɗo hitande, wawi jooɗo kitanuɗi 2. Donc ɗum noon, est-ce que hene wawi continude? Parce que état o déjà, ma jawdi ndi joganto yimɓe ɓe ma heew, société ɗi ma heew. Société ɗi aussi mbawata continude wuurde parce que maɓɓe, il faut ɓe daña fonctionnement, il faut ɓe joɓa salaire uji, il faut ɓe joɓa impôt ji, il faut ɓe joɓa taxe uji, en ɗum fof il faut yoɓe. Donc ɗum taki noon mbimi, hande oɗo guerre baɗɗo hande Ukraine e Russie, mbo haɗata tan Ukraine e Russie, parce que Russie ko ɗum lesdi ndi gandanɗa hoore ma jeyandi e lesɗele ɓurɗe hewde pétrole aduna he. Ko hen jeeya. Donc noon, siko tawi lesdi ndi waɗama hande sanctionné, ɓe mbi hay goto sotta gueɗe maɓɓe, hay goto memata gueɗe maɓɓe nder Europe. Te enen bo peut-être enen en cohlani pétrole Russie, enen kaɗaten ko Nigeria, eɗen mbawi haade Nigeria. Mais noon hande pétrole prix o, wona prix tan par lesdi. Ko ɗum prix aduna. Prix. Wona lesdi fof finata tan, wi min kat pétrole am jeeyatmi ko buuɗi. Ɗum taki noon, hay enen Sénégal, sen dañi hande pétrole janngo e jaam, woto yimɓe pondu kat, pétrole so ari change prix ɗi, non. Parce que wona Sénégal finata wi min kat jeeyat baril am pétrole ko 20, walla 100, walla 200, ko aduna o fixata ko dow. Parce que pétrole prix o, mbo change to ko par minute aji. Omo wawi wonde joni ni hen o heɗen e 120 dollars. Omo wawi ɗo e kikiɗe, ɗum wona 115. Tigi. Donc noon ɗum ɗon fof ko ɗum gandanɗa hoore ma wawi impacté e nder meɗen, enen population consommateur pétrole, enen ganduɗa en jogaki pétrole. Ene wawi, parce que ene wawi yaha waɗa créé rupture aji, pétrole manque. Te noon so pétrole so manque tan, ɗum sattat. Ɗum taki noon, guerre o kam ñaagoɗen Allah tan, ko Allah dartinamo. Tigi. Tawde jaɓannomi ko namnal tati. So tawi hare nde dartaki, holko wawi addande aduna o? Holko nde wawi addande aduna o? Aduna o kay kam so, aduna o so affaire o dartaki, enen kay ko Allah tan andi, Allah faaboto tan. Parce que Russie ko ɗum lesdi hewndi doole, nde wona seeɗa. Enen kay nafata en tan guerre o wasa ɓooyde. So ko ɓooyi hande, kala ko jiiɗa e aduna ma sattu. Te affaire o, ƴeewata hande, so lesɗele goɗɗe gimmima, mbiyen jana e Russie tan, Russie yana dow maɓɓe. Donc ɗum ɗon noon addat hanti Allah muslu en hen. Guerre uji mondial. Donc noon, ɗum ɗon, enen kay, mbiyen tan, yo Allah wallu ɓe nanodira. Parce que guerre kam, hande guerre réglata, fetel réglata guerre. Guerre, sa ƴeewi toujours, ko autour table tan réglete. Ma yimɓe coow, ma yimɓe pelodir, ma yimɓe kaɓ, mais ɓooyi juuti. Ɓe jooɗoto, ɓe jewta. Mbiɗa sikki tan hande, ko no poti waɗ aduna o woni hande, ɓe jooɗo, ɓe jewta, ɓe ndegla problème ko woni. Ɓe mbiya ko Poutine holko yiɗi. Ɓe ƴeewa hono mbawrata ɗum jaɓande. Ha ɗum feewa. Ha ɗum feewa. Ɓe ƴeewa kadi ɓeyto ko waɗi ko arrange, ɓe mbaɗa ɗum. Parce que noon, parfois, sa heɗimo information ngaji ɗi, parfois a majjat. Parce que sa ƴeewi européen ɗi, ni mbaɗat ni, he mbaɗa, ɓe ƴettat waajo, ɓe kaala e makko haala mo gandanɗa hoore ma, mbaɗa neɗɗo bonɗo, mbaɗa lesdi mum yimɓe bonɓe. Kanko no sa ƴeewi no haaldata ni, o wiyatma kanko woni gonga, parce que waaji ɓe ko jiɗɓe darade damal galle mum, pour hollude ɓe, pour gañde mo, pour gañde lesdi makko. Donc ɗum kanko o jaɓata ɗum. Donc ɗum ɗon fof noon yimɓe ƴeewata tan holko woni juste milieu, holko waɗi arrangé kanko, holko waɗi arrangé aduna o. Ɓe ƴeewata mbasa, ɓe ƴeewa ndegli problème, parce que so wona ɗum hande, enen pétrole o kat prix o jottiɗo 120 dollars depuis 2008 no feera waɗ. Noon tigi. 2004 en feera waɗ. Donc ɗum so yettima ɗo han, enen, parce que pétrole so yokkima tan, fof yokkata. Courant yokkata. Ñamata ko yokkata. Geɗe goɗɗe, fof yokkata. Donc ɗum noon taki noon. Tigi. Hande wallata en ko hunde wasa ɓoyde. Eɗen nja, min nani ana wiya Sénégal ina woodi pétrole, kono ha joni hay goto yiyani. Eyo, aɗa andi, parfois mbiyata hay goto yiyani, mais pétrole o kay yiya. Pétrole yalti Sénégal, ko gila 2014. Eyi, 2014 noon, ɓe jiiɗi ko gaz. Gaz o yiya ko wiyete GDR, kono Mauritanie e Sénégal. Côté Rosso. Ko frontière Sénégal Mauritanie. Donc Sénégal e Mauritanie ndendi gaz o. Eyi, joni noon, en 2016 également, ɓe mbaɗi découvrir, pétrole goɗɗo e gaz goɗɗo ko mbiyata Yakar Teranga, de les îles du Saloum. Donc noon pétrole o e gaz o no woodi. Gaz o noon ɓuri heewde. Gaz o kam ko machallah no heewi no feewi, no feewi, no feewi. Gaz naturel ko mbiyata ko GNL. Kanko no heewi no feewi, pétrole o noon wona mbo heewani no feewi. Mbo, ani pétrole woni tan inde nde no mawni ha ɓurti. Kala ɗo tega tan fof yejjitete. Donc noon, ɗum taki noon sa ƴeewi Sénégal kala tan ko pétrole, pétrole, mais pétrole nani yitama, mais noon mo cuwa waɗ exploitation. Soit yaltude taw. Soit yaltinede taw. Donc ni no heɓene phase exploration. Mbeɗa sikki e information ngaji ɗi min mbattudi dañde, heɓe presque 70% travaux. Donc ɗum taki noon, ene waɗa yakar ko 2023, inchallah, mois de juin, hakkunde juin e, en tout cas, woni trimestre, semestre battindiɗo, hakkunde juin peut-être e septembre. Tawa yalti. Ene waɗa yakar kam pétrole o yalta, watta yeeyede e Sénégal, donc e aduna, e ɗum ɗo pour que raffinerie, parce que eɗen jogui raffinerie déjà, woni SAR, Société Africaine de Raffinage. Donc Société Africaine de Raffinage, kamɓe ne, ɓe mbawa ƴettude pétrole, ɓe ndefa mba ɗon, ɓe mbawa yeeyde essence, ngaddu essence uji ɗi, gasoil uji ɗi, e goɗɗum goɗɗum pour Sénélec en. Donc noon ɗum ɗon fof nani ɗo. Ene waɗa yakar kadi, gaz o également ma waɗ démarré 2023. Te gaz ko so waɗi démarré kam, ma wallu yimɓe no feewi. Parce que sa ƴeewi Sénélec, courant no saɗi. No satti no feewi. No satti tigi. Mais gaz o so ari tan, mbiɗa sikki ma prix courant ustu. Ɗum noon wonata avantage enen Sénégal e gaz ko wonata avantage o. Parce que courant so ustima tan, geɗe kewɗe gustoto. Geɗe kewɗe gustoto tigi. Ko satno hen heewi, sattu no feewi. Tigi rigi. Voilà. Ko an neɗɗo kumpitiiɗo ñaawooje, holko mbaawɗen fadde e ñaawoore Barthélemy Dias? Eyo, haɗa anndi justice, kanjum parfois, no yimɓe paamirta ɗum e kam no yahrata ni, ene ɗi sertude. Parce que justice, sa ƴeewi, ene ɗisi lelde seeɗa. Et c'est normal, parce que wiide neɗɗo an wari, o wiima waraani, ɗum waɗetaake parax parax. Il faut yahrine seeɗa seeɗa. Eɗen noon, mbiɗa sikki Sénégal, eɗen tolniɗen han. Eɗen jogii justice mo nganndanɗaa hoore ma ko yimɓe jannguɓe ngoni toon. Parfois, min so mi jooɗiima, haa mi yii yimɓe ene mbi, ɓeeɗo juge uji ko ɓe waɗete, ko président wiyata yo mbaɗ ɗum, walla ko ministre wiyata yo mbaɗ ɗum. C'est parce que mataw ɓe paamaani. Parce que juge, président alaa droit, alaa possibilité wi ɗum waɗ décidé tel, o waɗ décidé tel. Parce que juge, président wonaa patron mum. Parce que hani ko mbiyata ko so a yehi tribunal, waɗi ko mbiyata ko juge debout et juge assis. Debout woni juge dari, woni procureur. Ɓen mbaɗi dépendre ko ministre de la justice, ɓe ɓe ñaawata. Ɓen mbaɗata ko mbiyata ko poursuite, ko maɓɓe cukkata. Ɓe laarta haa ɓe ngaddana juge o, juge woni jooɗiiɗo, woni juge assis. On ñaawata. On nene wonaa ko procureur wi fof o waɗa. Wonaa ko neɗɗo goɗɗo o wi fof ɗum o waɗata. Kam o ƴeewat hol ɗo goonga o heedi. Kanko woni, kanko ƴeewa ɗum, kam juge o, kanko ñaawata. Donc noon mbiɗa sikki hannde affaire Barthélemy Dias no mbiruɗaa ni, en tolniima ɗo han. Kam o ñaawnooma iɗan, o waɗa lebbi 6, lebbi 6 kaso e duuɓi 2, ko duuɓi 2 ɗon lebbi 6 kaso, heddi ko sursis waɗano. O kam hoore mum kam waɗi appel. Hannde wonaa juge o jooɗi haa ɓooy noddiri mo. Ko kanko waɗi appel. Parce que neɗɗo fof no jogii droit. Sa ñaawaama, a dakkaraani ko ñaawanoɗaa ko. Mbiya mi arti ɗaɓɓita, aɗa ɗaɓɓita, njaha juge goɗɗo. Parce que juge waɗi ko, ɓe mbaɗi ko par étage. Waɗi ko premier étage, deuxième et troisième. Ko troisième noon haaɗi. Kanko noon woni deuxième étage. O yehi cour d'appel, o yari cour d'appel, o wii ɓe kanko ko ñaawanoo ko e premier étage o, o dakkaraani. Donc noon, il faut ɓe ñaawta affaire o. Ɓeen noon ko ɓe ñaawto e ɗum hannde. Maɓɓe noon so ɓe ñaawti, eɓe njogii possibilité. Geɗe ɗiɗi ɓe njogii. Soit ɓe mbi o waɗaani, ɓe mbaɗa infirmer décision o mbo premier étage waɗnoo. Walla noon ɓe mbi kam waɗi. So waɗi, so mbi kam waɗi, eɓe njogii kadi geɗe ɗiɗi. Soit ɓe mbaɗa maintenir ko ñaawanoo ko, woni duuɓi lebbi 6 ɗi. Walla noon ɓe ɓesda. Ɓe mbaawi ɓesdu maɓɓe ɗoon. Jooni noon, so ko kanko, so ɗum waɗi, ɓe njaggata ɗum ɗoon ɗoon, parce que omo jogii droit waɗde cassation. Ɓe, c'est-à-dire o yaha Cour suprême. Maintenant, so yahi Cour suprême, décision on ɗoon mbo Cour d'appel ƴettuno, mbo wonata exécutoire, sauf ɓe mbaɗa ɗum décidé noon. Ɓe mbaawi waɗ décidé, de juge o, jugement waɗa exécutoire. Mais, en général, sa waɗi recours devant la Cour suprême, ɓe mbaɗat ce qu'on appelle, ɗum waɗa suspendre procédure o, mo daroto. Donc noon, juge Cour suprême o ñaawta. Cour suprême noon, c'est que ñaawti, kanko, o ɓesdata, on waawi wiide noon, affaire o leeraani. Il faut ɗum nawte cour d'appel kadi. Cour d'appel fewnita. Tigi. Donc ɗum ɗon fof noon, hannde tan mbiɗa sikki tan, poɗɗen tan ko hoolaade justice o. Ngaccen ɓe kamɓe, ɓe njottira liggey mumen. C'est que tawi ko Barthélemy wiya ko kanko waɗi ɗum, o foti tan ko waɗeede laawol tege dow makko. Tigi. Ko ɗoon njawten, en njii kadi e nder yontere nde, rajooji France ɗi ina kaala hakkunde Adji Sarr e Sonko. Mbele eɗen mbaawi fadde ñaawoore maɓɓe kamɓe ne? Eyyo, haɗa anndi, comme no mbiɗumi jooni tan, ko tuubakooɓe mbiyata ko le temps de la justice n'est pas le temps de la politique. Goɗɗo fof no jogii temps mum no yahrata. Justice en général, kanko sees tan yahrata. Eyyi, jooni noon, hannde, so a ƴeewi affaire Ousmane Sonko e Adji Sarr o mo layɗa jooni, Ko ɓuri ko heen heew, ko jugement waɗi ko média ɗi mbaɗata jugé jooni. Parce que min parfois mi jooɗoto mi yiya journaliste ara waɗi enquête, ko o waɗi, o waɗaani. Donc finalement, c'est compliqué. Maintenant, c'est que a ƴeewtodiima, justice o, o baɗnooɗo dossier, o joginooɗo dossier o, Allah waɗi, Allah ittiimo ɗo. O sankiima. Parce que dossier o mo nawaaka instruction. Te instruction koko waawi ƴettude temps. Jooni noon ko juge goɗɗo biyeteeɗo Maham Diallo, kanko addaa ɗoon waɗi remplacé oyo to. Maintenant kanko ne, il faut ƴetta temps makko. O ƴeewa dossier o, holno mo yahri. So ƴeewi dossier o, ko ndeen o waawata noddude Ousmane Sonko, mbi ko mbiyata ko juge, ko mbiyata ko en droit, waɗe entendre sur le fond. Parce que Sonko si a waɗi entendre sur le fond. Maintenant, so waɗi entendre sur le fond noon, hanti procédure waɗaama enclenché noon. Tigi. Mais mbiɗa sikki tan, ɓooyi juuti, ma ɓe ñaaw. Tigi. Ko keddorɗen ko hojomaaji 5. Ko woteeji ɓennuɗi ɗi, élection municipale o, holno njiiruɗaa résultat mo Benno Bokk Yaakaar dañi? Eyo, haɗa anndi élection locale, ko ɗum élection baɗɗo compliqué. Ko ɗum élection mo nganndanɗaa hoore ma, wonaa tan parti gañoto. Parfois ko neɗɗo jeyaaɗo e wuro he. Parce que élection locale, en nani local. Local ko yimɓe wuro mbaɗata, ƴettata neɗɗo maɓɓe. Mais sa ƴeewtodiima, Allah waɗi noon, ko Benno kam, kanko gañi presque, kanko gañi Sénégal. Peut-être o perti noon, comme no Dakar en, comme no Ziguinchor en, comme no Thiès en. Mais kanko vraiment, kam, c'est que tan wonno taw ko élection député wonɗo. Ah, wiyetee ko enen min e Benno Bokk Yaakaar dañi kam, so tawi ko sur 160 députés kam dañi 120. Donc noon, parce que gañi majorité de département. Woni noon ko il faut kadi yimɓe ɓura daraade, ɓura liggaade pour que élection législative o garoo ɗo, ɓe mbaawa gañaade kadi département ɗi ɓe gañunoo ɗi. Ɓe mbaawa kadi etaade gañaade département ɗi ɗi nganndanɗaa hoore ma ɓe gañanooki ɗi. Donc noon mbiɗa sikki tan, élection locale kam wonaa élection beeɓɗo, ko élection caɗɗo, mais Benno quand même dañi heen ko heewi, parce que au-delà de Benno e hoore mum, won listaaji nganndanɗaa hoore ma, listaaji parallèle, ɓeen ko APR naaɓe. Kamɓe mbaɗi listaaji maɓɓe walla Benno naaɓe, mais ɓe gañi. Donc sa ƴeewi a waɗi additionné, ko ɓeen dañi ko, mbaɗɗa additionné ko Benno dañi ko. Ah, so ko élection présidentielle de wonno ɗo ko Macky Sall yalto gila premier tour kam. Tigi koko gasi haa laaɓi. Ka mbiru politique woni ka ganda mum. Mbela emin mbaawi fadde ma janngo cosa parti ma politique? Eyyo, hannde, le temps politique kam ko temps jogii. Mi wiyata jamais mi waɗata parti politique. Mi wiyata kadi ma mi waɗ parti politique. Ɗum kam, mbiɗa sikki tan ko parce que yimɓe, Djibo Ka on, yo Allah yurmo yaafo mo. Won ko wiyatnoo min, o wiyatnoo toujours, sa woni kurko, woto ƴettat ascenseur, ƴettat escalier. Sa nani ɗum, woni woto heño. Ko yaaru seeso. Parce que yimɓe so nganndi ɗo paaɗa, a yottoytaako. Donc noon, parce que yimɓe so nganndi ɗo paaɗa, a yottoytaako. Tigi. Donc noon, minen kam mbiɗen tan ɗo, mbiɗen njanngo noon, min cuwaa waawde no feewi, parce que huunde koko janngugol tan. Mbiɗen njannga politique, mbiɗen njanngo Sénégal, mbiɗen kaala ko min poti haalde, mbiɗen mbaɗa ko min poti waɗde. Donc noon, so janngo kam, so Allah waɗi fof, inchallah, yimɓe njaggu heen. Mais noon, ni ɗo, min ɓuri waɗde concentré ko liggey amen, to ngonmi to hannde woni Petrosen Trading et Service, wallude directeur général amen woni directeur général Manar Sall, parce que président de la République hokki mbo possibilité o, mbo yaha société waɗanam gérer oɗo société, pour mbo waawa yahrude yeeso. Ni heen o, min njiɗi ko on ɗon société min njaggarana waajo, parce que miɗen nganndi waajo so jaggaranama o yahat. Donc min ndaro heen, ɗum yaha. Mais politique o, après ma aroy, inchallah, on wiyete waɗoyde parti en, ɗum ko Allah waɗi ma aroy. Mais ni heen o kam, min mbaɗi concentré koye liggey amen, min njaggarano président Macky Sall, min liggodo e ministre amen Aly Ngouille e département Linguère he. Donc min sikki tan ni heen o min cuwa anndu taw hono wa, parce que ni heen o janngo kam, ko Allah tan anndi en ngannda taw. Gasi haa laaɓi, kono hakkunde ma e Aly, 1 minute mbaynorɗa. Hakkunde ma e Aly Ngouille, min nani on ɓooydi, min nani ni aɗa inniri ɗum ɓiɗɗo. En calmini Ousmane Ba Madou, gorko dariiɗo, jettuɗo mo no feewi, kadi ka dariiɗo. Gila ngummiɗa ko e Aly ngummiɗa. Madou, mi salminii mo, mi yettii mo, neɗɗo moƴƴo, vraiment ko mawniraaɗo, ko jinnaaɗo kadi. E Aly noon ko sehil am no feewi. Ɗum ko mbiɗa ni, mi inniri ɗum ɓiɗɗo, ça c'est vrai. Kono ceelaagal ngal koko ɓooyi noon, ko gila 2005 en, 2006 en. Haɗa anndi noon Sénégal, so neɗɗo woni laamɗo, a ƴetti ɓiɗɗo ma, a innori mo tan, mbiyata ko neɗɗo mata ko intérêt mbaɗirɗa ɗum. Mais noon min ko Aly wona politique waddi amen. Ko waddi amen ko déjà ko ceelaagal, ko jiɗondirgol. Min makko min ɓooydi. Te Allah waɗi kadi ɗo woni ministre nde, mbiɗa sikki min ɓuri wonde kurko mbo idi noddude, a liggoda e makko. Mi sikki les cinq premières personnes ɓe liggodi e makko heen jeeyami. Te Allah waɗi kadi document mbo wiɗo Macky Sall en 2011, o wi président mbiɗa yiɗi liggodoɗen. Mi ɗum jiɗi mbaɗna kam e nder Jolof. On document Allah waɗi ko min heerino projet o haa document o winda. Donc noon, Ko hoolaare woni ɗon, aɗa anndi. On ɗon document o waawano wiyde neɗɗo mbo hoolaaki, o wiyata ɗum parce que hino ko confidentiel. Min liggi on ɗon, min ngaddi ɗum, o wiya ɗum président, le président wi ɗum, kala mo ngonmi président de la République, ma waɗ ɗum e nder Jolof. Ɗum taki noon, do Macky Sall woni président de la République, do gañi Sénégal, kala ko wino e nder Jolof o waɗi. Hannde Jolof, forage uji nani toon, piste uji nani toon, gule ɗe ngara, meeɗa miijo ma dañ courant, dañi courant hannde. Gure ɗe meeɗa miijo ma dañ ndiyam e aduna. Ɓe ƴogeranno samburuji e saretuji bamɗi. Hannde ɗum iwi toon. E gure keewɗe ɗum iwi. Woni noon ko yonata, toujours ɓesdete. Te noon ma yimɓe cippir heen haa ɗum konti, haa ɗum ɓesdo, inchallah jaɓi, pour Jolof yaara yeeso. Inchallah, a waynima. Eyyi kay, Ba Mody, on calminaama, vraiment mi weltiima. Mi weltiima, ɓe ndi mbaawa yewtude fof tan. Kaali tan ko l'essentiel, en tout cas, ko weltaare arde ɗo e Pindi TV. Pindi yo Allah ɓeydu Pindi ndi haa jibina ko heewi. Parce que Pindi kam, Pindi kam, so are lekki tan, ko pour jibina encore. Parce que en général, lekki haade mum jibina fiinat. Donc noon ɓayde ni en koye piindi ngonɗon, yo Allah okku on haa jibinon ko heewi. Nafa pulaagu fof, nafa Sénégal fof. Parce que mbiɗa sikki tan ko liggotoɗon ko, ligganɗon ko Sénégal, ligganɗon ko pulaagu. Donc noon, en tout cas, ko weltaare arde e émission ma, ko weltanaade ma kadi no daroriɗa, parce que vraiment, machallah, haɗa darani yimɓe ɓe, haɗa ƴeewa yimɓe ɓe nganndanɗaa hoore ma ko joomen ganndal pour ɓe ligganoo lesdi ndi, ɓe ngara ɓe kaala, Sénégal naaɓe keɗo. Donc aan mbiɗo mo salmina heen, mbiɗo mo yetta heen, mbiɗo yetta kadi banndam debbo o. Mbiɗo yetta également Abou Diop, wiya ɗum waɗa félicité, waɗa ɗum encouragé, wiya ɗum affaire o noon weeɓaani. Mais noon yo sippiro tan. Ma yetto to fayto, inchallah. Inchallah. Ko jolfo mbiyata ko bu daggul dikk. Mbaamu yendo teŋ. Ko noon. Madame Mel Wol Fen Nene Sylla, a jaaraama, Sawdatu Sy. Eyi, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, wayno émission ari tan haa ɗo ni. En njetti kadi invité meɗen, monsieur Birame Sow. O woni weltaare no feewi, parce que geɗe keewɗe ɗe min nganndaano, min nganndi ɗum ɗo ene à travers ko min njofɗa waɗde ɗo waxtaan. E wiide tan kadi en calmini ndaarooɓe meɗen émission Holmo Woni Aan. En kadi ngartat ɗo en vendredi prochain, inchallah. Sawdatu Sy mo Samma Kontay, en njettii mo no feewi, ko kanko njaadannoɗen, kanko arani en to bannge tuubankoore, jaar jaar o mo ngannduɗaa ko Birame Sow. Sen njii kadi batte naamne ɗe en memi to memɗen ga, ɗum yonaani e makko. To yaari to ɗo bannge ndeelam kuɓɓam, ene waawi wonde jeewte keewɗe tawa gasaani. Kono noon ko yiɗde famminde banndiraaɓe ɓe tan, ko en memto, memɗen ga, wonnoo ko ganndo en njino yaari ni. En njetti noon Ousmane Ba, Madou Ba, kanko e joom suudu makko Awa Sow. Kalidou Ba ko noon e Oumara Ba, en njaarnii ɓe ko dognooɓe paala ko ndeelam kuɓɓam. Kamɓe ngaddi en haa ɗo, Kalidou Amadou Ba gonɗo toon to Tareeju, en njettiima. Kono en ngarate e konngol mbayniigu almuudo bewɗo. O wii ko Allah ko jurmotooɗo, jaafotooɗo, neɗɗo ko juurnotooɗo, janfotooɗo. O wii Allah ko jurmotooɗo, jaafotooɗo, kono neɗɗo ko juurnotooɗo, janfotooɗo. Yeewtere men Holmo Woni Aan tawa ko tonngoode 104, 104. Wonnoo koɗo men ko Birame Sow. Allah jaaraama, on njaaraama. Njokkon e yeeɓde télé mon.